ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tokkanila sincana sincu garba kon waktu yoni ha to soringo e nder galle ceerno alhaji mahmoudou belli mbay e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal caggal gardiɗo suudu ñawordu Ziguinchor rokki gonga Ousmane Sonko inde mum ene foti artude e liste électorale beele wawa dañde fiise ko fate banggue parrainage yaadiɓe makko jeehi ɗaɓɓoyde to ngal catala ala kala ko gasi hen to leydi Mauritanie bato jagorɗo hanke gardugol hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh Al Ghazouani ɓe garti e projet ji jonni no fewi kene ɓamta gendi leydi ndi ma en ketto hen musidɗo men Alhassane Oumara Mbotia to leydi Mali jagorɗo tambiɗo konngol laamu leydi ndi arti e hollirde laamu leydi Mali yonnani hay seeɗa ko yaltini konnguli muma wonande jagorɗo kono mo leydi France e yeeso suudu sarɗoyeji ndo tokusuru ɗon ɗo yenni wonande leydi Mali kam e wallidiɓe mum kala to leydi Guinée Conakry suudu ñawore fibani ɗaccidde ɓen jayidi yankoɓe sappo e tato seppunoɓe ko alda yamirore gam yiddeɓe ko jayide nde ɓe mbiyata Guinée matende accitte kabruji men ma nawen ha to Niger Madagascar RD Congo Tchad Ouganda Égypte ma en jaa ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambitowo ɓandu musoru koyɗe musoje keceje musoje neɗɗo toƴiɗo donkuɗo foccade ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo AVC jogui cardiaque règle douloureux ko wayno jiiɗo ella muma ene wayno ngarwowo ni kala mum de gorel te ene safra ha laaɓa ɓen hutortoɓe gorel te kamɓe kala ɓe kolliti gila ɓe jokkodiri gorel te ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruken tokkorodi nord ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma gorel te a yitat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗama aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa ala kala goɗɗum ko ñawnanma walla wattanma so wona aafiya ɓolo sa yiɗi andude ko jangta e gorel te beele janggana hoore maɗa jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto risatol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Yaya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi gonɗa koto Madina Gounas wuuro teddungo jokkodirta koye Amadou Sambalo 78 119 00 65 omonoto ha to Tambacounda so tawi gonɗa koto Guédiawaye marché Boubès jokkodirta koye ceerno Saliou mbatta ko 77 288 51 80 so tawi gonɗa koto marché Aslem to dépôt Oumar Ndiaye 78 504 24 27 so tawi gonɗa koto Pikine Amadou Isma Ndiaye 77 226 68 04 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe jokkodirene gorel te dañen jaam kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande sappo e jeenayi yarkomaa hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guila mon sehil mon Sar Abdullahi Saar gorko mon ndulmaji to karallagal to ko musidɗo mon Saydou Abouba no mbiruɗen e kabruji men ɗemngala pulaar gouvernement
mo leydi Sénégal keso bati hanki batumum gadiɗo e tawtorede hoorejo leydi ndi woni Macky Sall président Macky Sall kame hoore jagorɗo leydi ndi woni Ahmadou Ba hanki o ɗen jagorɗe toɗɗaɗe kala ɓe kuccodiri gam huccande golle beele kadi andodiral ha moni kala wawa tigui ñibde e gollal ngal halfinagal golle ɗe kala ɓuura yarude yesso kanko mawɗo leydi ndi Sénégal nden o udditi nden jonde waadi ko duwanade ɓen sukaɓe rewɓe tato élevaɓe ɓe ganduɗa yenno e mabɓe ko oto goto taw kadi ganduɗa koye nokku biyeteɗo Tasset fulɓe walla mbiyen Peul ene tawi nder Thiès hen ɗiɗo noon gañi nawa to hôpital oya kam ko ɗon e ɗon tan wasi fittanum kanko maw leydi o neldi duwaw no fewi kono kadi o wasiyima jagorɗe nde kuccanta golle ɓuura ɓattitade ɓesguji leydi ndi kono kadi o yetti o jaari on équipe jaltuɗo kono kadi o yetti o jaari e darde fayidinde ɓeɗe hen suɓaɓe moni kala ɗo suɓaɗo nde timminta nduɗon sawru ndu wakki ndu wawa kadi aynude ngal gollal no foti yarude ni beele kadi ngal gollal ina ɓuura garɗude garɗana leydi ndi Sénégal to Sénégal keddotoɗen gartaten koye wakkitade sawru gorle ndun sawru ndu wakkilno ɗum wonde wakkunoma hooreji leydi Sénégal hono Aissata Sophie Galadima kam wonno jagorɗo gaynako ko fati banggue pétrole nder leydi ndi Sénégal ndun sawru hanki wo tottiti ɗum Antoine Félix Abdoulaye Diome gonnoɗo jagorɗo gueɗe nder leydi hande o wonti pétrole ndun sawru hanki on wakkima ɗum holliti kañine ma toppito gaynaka pétrole e nder leydi ndi Sénégal ha gueɗe kala ɓuura yuɓɓude ko noon kadi o jaari kanko on Aissata Sophie Galadima maw leydi Sénégal caggal kaydi hoolimo tottimo nduɗo hen sawru ndo ayni ha timmi o wakkiti ɗon ɗo totta ɗum goɗɗo onne kadi o totti ɗum onne kadi yetti mawɗo leydi ndi gam hoolare nde totta nduɗo hen sawru beele kadi huccana golle kuɓɓama gendi leydi ndi Sénégal to Sénégal keddotoɗen barrage mawɗo gonɗo kay oɗo saaha e ɗaminede ma yaltin ɗom ko mawka no fewi hakkude Thiès e Dakar gam teskede Dakar ko wayno Guédiawaye yoga e leyɗe goɗɗe sahane ngakka ndiyam no fewi haalaka noon Thiès ko ɗum jeeyi sababu gollal projet mawɗo toon to Kër Mamour Sarr 3 kene fotta wonde million ngaji jeenayyi e kala million ngaji jeenayyi litre ndiyama e kala waktu oɗo société kesso walla mbiyen oɗo projet kesso darnaɗo ma waw rokkude ɗum ɓiɓɓe leydi ndi ha timma wi noon ko Charles Fall taw kadi kam woni DG SONES holliti jar oɗon projet ma wonoy hedde milliard uji sappo taw koye koppereje franc CFA to Kaolack duppama toon kene tolno e ɗiɗi piccala jeegom ton taw ko kene fota wonde no gase 5 kilo cocaïne ne wonde fo médicament ji kame huuɗo bonko ko duppa hanki koye yeeso colonel Salifa Diouf gardiɗo douaniéɓe kono ne kadi gouverneur mo Kaolack duppa ha wontindodi gam hollirde darde ɓeɗo henna ko dadiɓe ɓe hinde faggudu jamma e ñalawma kay wonɓe gaylade e wonɓe nadde banggueji kala ene jiilo huuɗo bonko ko kame leɗɗe ɗe ndewani lawol jareteɗe nde tawno hande teskama fo médicament ji ene keewi no fewi nder leydi ndi ko ɗum jeeyi sababu noon duppa toon ha wontindodi ɓe kolliti maɓe ɓeydu darde mabɓe e timmal ha gueɗɗe kala ɓuura yuɓɓude temedde ɗiɗo e nogas e jeeɗiɗo migrant Sénégal naaɓe iwnoɓe e laaɗe ne payto Espagne kayti nanga toon to Maroc gonno koto Dakhla subaka alkamisa hande o werla mabɓe iwi toon to Dakhla mo Maroc faade to nder gueji dande maayo gam artirede ɓe nder leydi mabɓe gam artirede ɓe nder leydi mabɓe Sénégal ɗum ko caggal nde ɓe nangano gila tan nayi lewru octobre nduɗo hen ndu gonɗen kene fota wonde rewɓe jeegomo ene mabɓe ne wonde sukaɓe sappo ne gondi e nen e jinnaɓe mumen keddotoɗen koye dawrugol gattaten ko fate banggue gardiɗo mbokko guisa woni Papa Diop holliti oɗo saaha darde mum to banggue dawrugol kay ko wallide ha hande
candidature Amadou Ba cuɓaɗo taw suɓi ɗum ko Benno Bokk Yakar hoorejo leydi ndi Sénégal e yaadiɓe mum cuɓi nde wonata mbiri timmuɗo ko fati banggue sumgoji 2024 o holliti kankone o jeyama hen siftin ɗon kanko wonno daññoɗo sarɗiyanke bawɗo telɗinde bawɗo ɓeydude kewendi to banggue Benno ha Benno wawi dañde ko wiyete majorité ma ene wawa kay dañde kewendi toon to suudu sarɗeji ndu leydi ndi Sénégal caggal nde suudu ñawore ndo Ziguinchor taƴani Ousmane Sonko inde mum ne foti artude e liste électorale ha tenti kadi ko fati banggue addoyde fichier muɗum taw ko fati banggue wonande parrainage nder leydi ndi yaadiɓe makko kay jeehino to cetal tambingal on fannu ala kala ko gasi hen haydara ala ko gasi hen ko fati oɗon fannu chauffeur taw ko perinoɗo on chauffeur biteɗo Basirou Sakho taw kadi ganduɗa ko toon to Kumpentum perinoɗo taw kadi ko dognanoɗo minicar mo hinde Toyta wo ferino ko gendarmerie taw ko commanda chef de Diary so on noon ko ɗon wasi fittande muɗum kanko on commanda gendarmerie gonnoɗo kaya e yuɓɓinde circulation ha ɓuura yuɓɓude kanko noon hanki wo darima yeeso tribunal mo Tambacounda kanko chauffeur o taƴanama hitande ferme e kaso yiyata nangue omo yoɓa ujunnaje 26 amande kono hollita ko wona tawiɗo wonani ɗum noon jagoɗo public ñawoje gendi leydi ndi ñaguino ko yo taƴane duuɓi ɗiɗi e kaso limtotoɓe yuɓɓinoɓe yurnittoɓe to banggue losko jaltini doggola ko fate banggue kala temedere nde limɗa 21 debbo e nder leydi ndi Sénégal naati kaso taw jeeyi sababu naddeɓe kaso ko bonnude deedi kono ne kadi warde koɓe jibinta ko walla wadde hen gueɗe ɗe pewani cimtol ngol ɓe jaltini e kala temedere debbo mo limɗa hen 22 kay naati kaso taw jeeyi sababu koye oɗon sifa to tuuba paɗen caggal on almudo mo duuɓi 13 mo gurdam mum dartina ɗon nottortoɗo F Diagne mo ganduɗa caggal nde ɓe jalti duɗal mabɓe taw ko duɗal tawetegal to ndendi taw kadi janginta ngal duɗal ko Sirigne Khadim Mbacké ɗon ɗo ɓe jaltuno ko ɗon almuɓe ɗiɗo kaaɓi nde ɓe kaaɓi nde biteɗo MSO ko kam wawi fiide laaɓi on biyetenoɗo F Diagne on noon ɗo naweteno to hôpital Mathalibul Fawzayni ko ɗon wasi fittandu muɗum ko ɗon noon on MSO waɗe ladde dogui kame ballidin mum biteɗo Pape Diouf ɓen kala mbaɗe ladde caggal noon ɓe nanggama hecci hanki o ɓe beddama e kaso kanko on MSO o haɓanno koye F Diagne mo yoɓi fittandu muɗum hare nde noon nde Wuli Diaw biteɗo Pape Diouf o yaltini laaɓi totti MSO ko sehili makko on yara koye duuɓi 14 o fi laaɓiki F Diagne mo duuɓi 13 on noon ko ɗon e ɗon wasi fittandu mum jayde weltare TV weltare ɓe fulɓe ne ero sernaɓe jangguinoɓe e kala saaha so almuɓe pandima ɓarde dokkeɓe conseil e wasiya goppe haare woto joguiɗe laaɓi ni cabbi woto kaaɓe woto pindire woto gañe woto gañoɗe nde tawno sukaɓe almuɓe so jalti galle ceerno ko goɓɓe e pette e kareli e ɓittodiral bongal no fewi ko ɓuuri hewde ene teska e nder maɓɓe to gueji waya suka diwi taw ko balcon mo terrage o yani ɗon ɗon wasi fittano makko police mo wahina Nimzat ari noon on jangguinannoɗo e nder oɗon terrage suka on almudo wawi kay waɗede entrosé ko fate oɗon fannuma en garto e oɗon kabaru Kermassar wonti daɗɗude ko fati e banggue faux billet nder lebbi 6 tan kene tolno e 3,6 milliard woni ko tetta taw koye faux billet ji ɗum noon ko ñande 16 nduɗo hen lewru yimɓe tato nanguira ko 5 million feccere milliard taw ko faux billet ko wala ɗum ko noon ñande 27 lewru juin kene wona milliard uji 2 faux billet woni ko tetta toon ko noonne kadi lewru avril kadi ɗum ne kadi tettama kene wona 1 milliard taw ko faux billet ɗum noon Kermassar wonti hande o daɗɗude oɗon fanno yoofa hewɓe yeeyoɓe huuɗo bonko ko mbiyama beddama kaso ɗum ko caggal nde jagga Mouhamed Toba feliti haalde Fallu Diop ene wonde Tafa Niang kamne wonde Mbose Ndiaye Asma Ndawa kame Muhadja
Thiam Abdullahi Sow ɓeɗo kala beddama kaso caggal nde tawa e mabɓe 5 kilo huuɗo bon koko huuɗo bon koko ko hawni ko hulɓini ɗum woni ko waɗi kan lana giwka Sénégal ene fayi to Espagne ka hayti ha nanguika marin mo leydi Espagne oɗo henna debbo nottortoɗo inde Astu Ndaw yarata koye duuɓi 39 kañumne ko debbo cowiɗo mo lebbi 9 ene jolno e kan lana ene iwe leydi Sénégal ene fayi toon to Espagne koye nder lana he o wawi jibinde hakkude ɓen worɓe e rewɓe ɓe renduno ngal ɗon ɗannungal hay sasfam goto ala hen kono wo jibini ɓinguel ngel ari kene wuuri ɓoyan tan ngel maayi kono kadi ɓe beddi ngel koye ɗam ndiyam soɓe mbawa moftude ɗuma ɓe ngala ɗo ɓe mofti ɗum kamɓe koye mabɓe ɓe goni ɗo ɓe gandana koye mabɓe ko ɗon noon wo heddude musalla kame jaltingol ƴiƴam e nder makko o ƴakkata tan ko biskit e ndiyam haaɓe nangoya toon to Espagne oɗo saha mo tawa e juuɗe ɓen blouson blanc ɓe leydi Espagne kono wo holliti jeeyi sababu dogdemo nadde lana ɗannade beele o maaya walla o woɗɗoya ko jeeyi sababu koɗo ɓiɗɗo mo jibini o wona ɓiɗɗo mo dañe dewgal ko ɓiɗɗo mo jibini taw wona e dewgal wo yiɗa noon addude ɗin tasuji e famille makko walla nande haalaji mettuɗi ɗum jeeyi sababu ɗannungal makkoy oɗo henna fannu jeheten ko ha toon to Touba Serigne Mountaga Mbacké yaltini kuulal kesal ko fate banggue école aji taweteɗe nder huuro Touba ngo jeeyi sababu noon ko hollirde hankadini kala ñande aljuma école jangguetake e nder huuro ngo wi sidde wolf jeeyi sababu noon ko beele sukaɓeɓe hakkillaji men ne ketta e juulal juma nde tawno ko ɗum woni nafoore siftinde mon kadi wuuro Touba kala école guddiɗo ɗon taw ko école français annasariyankagal ko ma jangina biographie gurdam Khadim Rasoul kono ne kadi ko fate banggue darde mouridisme e nder Sénégal alay saago suko anda ɗum ha timma to Kolda to Sinthiou Djidé to ne kadi ne tawe nder département mo Madina Yero Fula ko tana musɗo waɗi toon ɗanni yanke gartude mo hoore mum wona hewde no fewi kam yooɓi ɗon ɗo jinna mum doganno e safara beele daña jama hanki kam hocci ungal lappi bamum ɗon e ɗon baaba o wasi fittanu muɗum o gaañi yumiraɗo gañande bonde no fewi on noon e tawe to hôpital régional mo Kolda ɗum ko hanki waɗe mbiya tan kanko on gaañiɗo nde Allah ɓeydantamo cellal baso fittanumo nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo jeheten ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yin toon musidɗo men Amadou Samba Lo laamu leydi Sénégal waɗi balle mawɗe faade hôpital o wuuro Madina Gounass taw kene wona million ngaji 2 pawɗi taw koye banggue leɗɗe cafroteɗe Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullahi Saar mi salmini on juurimama no fewi mi salmini ɗummengal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Sar Abdullahi Saar habruji men ɗo e nder wurme teddungo Madina Gounass laamu leydi Sénégal woniti hôpital uji ɗi Madina Gounass leɗɗe cafriɗi jalɓe jamanu samme poste de santé mo Madina Gounass heeɓi fodde million ngaji 2 e feccere taw ko leɗɗe cafruɗe wonimiɓe weltare mawde no fewi e koddiɗe kadi wonde kadi ɗen leɗɗe gaari koye saaha muɗum saabu oɗo saaha koye saaha ciltiri ndungu wadde pawle ene kewode de saaha e kolli weltare maɓɓe kono kadi ɓe erima laamu ngu ɗo erto kadi kala hitande wawa ɓeydude e junggo muɗum e oɗo to fannode on kala hitande laamu ngu waɗa oɗo sifa noon kadi Sar Abdoulaye Saar Issa Diop ko gardiɗo poste de santé Madina Gounass holliti wonde ɗum ɗo ari kono kadi yimɓe gandi kadi wona dokkal saabu Allah koko yeeyete wadde omo eero denndangal ɓesgu commune Madina Gounass kala goto kala nde winndito e ko wiyete mutuelle de santé goto kala feere heeɓa cardinal muɗum waɗa hen ɓesgu muɗum walla yoga bandira muɗum yoɓa fodde ko laamu ngo yimɓe yo yoɓ ko sa waɗi ɗum ha timmi e on saaha kala mo ganduɗa e ɓesgu ma walla an hoorema keɓɗa ordonnance so woni ko pharmacie ji gonɗi nder hôpital uji ɗi ɗum kala ujunere ko 100 joɓata ko 100 ko laamu yoɓata so woni kadi ko pharmacie ji gonɗi e nder laabi ɗi e beddaji ɗi ɗiɗon so woni a nawi ngal ɗon karnal a addi ordonnance maɗa kala ujunere ko 100 joɓata oya 100 ko laamu ngo yoɓata wadde omo eero kanko Issa Diop gardiɗo poste santé o Madina Gounass o goto kala waɗi feere windito e on mutuelle de santé saabu ko ɗum ballal manggal kadi ko laamu leydi Sénégal addi ɗum beele wallita ñawɓe beele wallita saftoɓe e ɗiɗo e de gueɗe mbaɗe ni ene Sar Abdoulaye Saar mi salminima kadi mi juurimama no fewi enen ciftora joni
musidmen Amadou Issa Kebe gorko mbatta golle ɗon di Ziguinchor mbaɗon golle payde nde mantiniɗe oɗo saaru fima jomum yo Allah yurmomo yapom haademo aljanna ɓen sakkanademo kamɓe donademo yewtere men boɗal yurmede machallah ene hettinde kono kadi bandiraɓe ene keeɓa hen weltare e wasiyaji ɗi e ɓeydade goto kala ene janggi to hen horu e gurdam muɗum sa Abdoulaye Saar ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɗeyto majjene gonas fewde weltare TV weltare yufuɓe andu dine ma Sar Abdoulaye Saar. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi ɗon ɗo duwaniɗa musidɗo men Amadou Issaga Keɓe mo en jejjitta kala takkusana nde tawno koɗo hen dande makko hewno lumbade toon to wuuro Ziguinchor addana men kabruji payodindi natoje hakkille dande makko ittonde stress e kala a saaha sengi wi to Madina Gounass wuuro teddungo jahaten ko ha toon to Mauritanie to jooke ne heɓo kam mbiyata jooki jam ene heɓo jooke noon tawete koye lappol palol maayo ngol banggue rewo leydi Mauritanie kono kadi tawete koye gorgol sukaɓe wuuro ngo wonɓe caggal wuuro ngo caggal leydi ndi e nder leydi ndi ha e nder wuuro ngo kala dariɓe gam yaltinde wuuro ngo e caɗele mahade dispensaire mawde no fewi on dispensaire noon gasi ha laaɓi ko ñalawma janggo o jogori hollirede ɓesgu wuuro ngo kala o jogori hollirede laamu ngu e gardegol jeunesse mawɗo jeunesse o woni Abdullahi Mamadou Sall kono koye ballal aboli toon to leydi Côte d'Ivoire mo weltare ɓiɓɓe fulɓe kono kadi ɓe tijji en gouverneur o kono ni kadi halifaɓe diine kame aada kala toon noksoɗa taw yen toon musidɗo meɗen Alhassane Oumar Mbodja kabruji men leydi Mauritanie batu jagoɗo juɓɓinaɗo hanki o mawɗo leydi e gouvernement hoore jagoɗo leydi garti e yañade yogay projet ji leydi ndi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. ko national wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdoulaye Saar kabruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie ɓuri tengtude e ñalawma hande o naasaane 19 lewru yarkomaa ujunaji ɗiɗi e nogas e tati batu gardorango taw ko jakkoɗo ko leydi hono Mauritanie wadde e kala ñalawma taw kadi ko jaslare 17 lewru yarkomaa ujunaji ɗiɗi e nogas e gardugol mawɗo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani o wawi hono ɗowde batu ngu ɓe ɓawi noon hono jabde hen wona ɗino projet ji haɗine e décret ji wawde kay wadde wona ɗin taw kadi ko société ji taw ko national de communication audiovisuelle gandiraɗo kadi ko chaîne El Ousra wawi kadi kono toɗɗede e kadi ɓe kaali hen kadi koko feere bombardement Israël mo waɗi toon to hôpital à Gaza ko ɓe kaali ɗum ko mettere mabɓe ñande talata 17 lewru octobre woni yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e tati e jagorɗe ɗe noon e gardiɗo leydi ndi kamɓe foof e kuuɓal e ɓesgu leydi Mauritanie mbi ko waɗa ko hunde hamnide e wawde kadi warde hono ɓesgu taw ko palestinaɓe e taw ko amde e balaɗe ɗum noon ɓe jadani hen hani ɓen ma won temedde ɓen mayɓe hen e ɓen gañiɓe hen ha ni ɗum noon wona e ɓen kadi gummima e koɗɗorɗe mumen wi ɗum ɗo foof hono windere nde ene foti kadi hono darade nde rende mum mantinde wawa kadi dartinde taw kadi ko ɗeɗo gueɗe kamtoɗude e waɗede kadi taw ko nguɗo ɓesgu hani e civil en taw kadi ɓe mbiyani ɓe mbaɗani ene mbarde ni tan wona kadi hunde kadi kono moƴƴere kadi ene foti kadi o ƴewete guila e batte celle mabɓe hani ɓe guddirta won ɗiyan taw kadi ko balle taw kadi ko wawde kadi nawde toon to leydi hono Palestine kam fabade hono ɓeɗo hono civil en ko wona ɗum ko jagoral hollo nder e jaccirgol wono ministre de l'intérieur wawi ko haalde kañumne bayyinde gueɗe patuɗe e nder leydi hono taw kadi ko Mauritanie jagorgal ko fate hono jangde tawde ko huftidide hani e waylo kañum e jagorgal ko faggude kañum ko wiyete e ƴellitade duumingol taw kadi ko on lomtiɗo ɓe mbawi kadi ko wadde kono bayyinago kamɓene ko yowiti e jagorɗe mabɓe ɗe jagorgal ko faggude hani e ko wati ƴellitagol duumingol gueɗe caggal taw kadi ko affaire islamique woni jangde kadi asli hani e jangde kadi taw kadi ko ndiyan jangde taw kadi ko hoftidinde ɗum ɗo foof ɓe mbawi kadi wawde kadi ruttade hen e goofo haali e wonde jagordu mum ngu
mum ɗo tolni e ɗon haalini ɗum gaddiɗo hono leydi ndi hani e jawgal ko fatte e golle hani e heblo taw kadi ko fanniyagal e nden jangde taw kadi ko towde hani kadi e witto taw kadi ko science rendo e cukagu hani e taw kadi ko ɓeɗo foof mbawi kono wadde kadi taw kadi ko programme uji kono laaɓi tutgol e taw kadi ɓe tugni koye oɗo plan d' action mo ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ha ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom caggal ɗum wawi kono nomede ɓeɗo hono jagorgal koko fatte e gueɗe islam hani e jangde taw kadi ko asli ko fatte établissement hono public institut moɓe supérieur taw kadi ko fatti kadi koye witto gueɗe taw kadi ko islam directeur waɗa ɗum ko ahmed wul ba taw ko jogui ko doctorat taw koye batte sharia islamique jagogal ko fatte e fonction publique hani e liggey taw kadi ko kolaɗo kuuɓal waɗa ɗum ko Moulay Ibrahima wullo Moulay Ibrahim o wonno ko kolaɗo kuuɓal taw ko ndu jagordu ko fate e taride ko fate e jagorgal hono taw kadi ko awo hani e faggudu kolaɗo kuuɓal waɗa ɗum ko Sidi Ali wulla Sidi Boubacar o wonno ko directeur taw ko général woni taw kadi ko marché taw kadi ko liɗɗi ɗo e nder Nouakchott ko fate établissement public jeere taw kadi ko liɗɗi ɗo e nder Nouakchott directeur général ko Habib Sidi Mawlud o wonno ko kolaɗo kuuɓal e jagorgal ko fatte e golle hani e heblo taw ko professionnel ko fatte e jagorgal kono kadi ko golle hani e heblo taw ko fanniyagal kolaɗo kuuɓal ko Hamed Salem wul Boukreis to cabinet taw ko jagordu ndu conseiller taw ko chargé ko fatte ɗen gueɗe taw ko heblo fanniyagal ko Mohamed wul Islam taw kadi on ko jogui ko titulaire hono master ko fatte droit commerce hani e gueɗe goɗɗe inspection taw ko interne inspecteur taw kadi ko chargé de l'emploi wonde ko onon ko El Hassan Abdullahi ko ingénieur administration centrale mabɓe directeur hono général taw kadi ko heblo ɗum noon ko directrice adjointe ko Hindou Mintu Heyin taw noon o jogui kadi kadi ko maîtrise makko ko fate droit taw ko public taw ko direction de développement directeur ko Ahmed Wul Mohammeden Mesoud ko wonno ko professeur taw kadi ko jangde taw kadi ko fanniyagal woni technique o wonno kadi ko professeur taw ko lycée commercial ko wattini ko directrice adjointe ella Malouma Mintu Mohamed taw jogui ko master taw ko relation internationale taw ko direction de la coordination ko établissement fatte heblo directeur adjoint ko Mohamed Val Wul Yahya onno ko ingénieur taw ko établissement hono public ko fati noon e centre supérieur de l'enseignement technique directeur ko Sidi Ahmed Wul Ayoub ko wonno ko professeur enseignement taw ko supérieur et technique jagorgal ko fate commerce hani e mbaylandi wati ɗin kadi e wangu bangugol taw ko kolaɗo kuuɓal ko Gaye Amadou El Haj ko ingénieur taw ko télécommunication kadi ko wonno ko ancien taw ko cadre taw ko agence nationale de l'aviation civile nodduteɗo hono ANAC jagorgal de l'action sociale de l'enfance et de la famille taw cabinet ngal ɗon oɗon jagorɗo chargé de mission woni woni Yafoutou taw ko Moubad o wonno ko directeur des ressources humaines taw ko nduɗon jagorɗo administration centrale mabɓe direction de la coordination des actions des directions régionales o waɗa ɗo directeur adjoint ko Sid Ahmed Zeyna El Abidine o jogui ɗon ko diplôme master 1 taw kadi koye management to tawi fati ko jagorgal hono taridi kolaɗo kuuɓal ko Mouhamed El Moustapha ɓurɗo andirede Idumu Wul Abdi Wul Yiyed ko wonno ko kolaɗo kuuɓal jagorgal ko fatte hono awo hani e faggudu maritime ko ɗum wonno tafgo ɗe ko ɓeɗo toɗɗaɓe mutannaɓe noon mbawi kadi hono mettere mumen holude mette mum ñande talara hono ɓeɗuɗo nde e yesso taw ko ambassade mo leydi hono Amérique ɗo e nder hono Nouakchott he eɓe kolli hen noon mettere mabɓe no fewi e ɗum noon manifestation ɗi mbawi hollude ni drapeau ji Palestine ni hani e wadde hono pancarte mabɓe hollude wonde ko Israël waɗi leydi hono Palestine to Gaza hani o hôpital ko e warde ko waɗi ko ɓe galdi ɓe jaadadi hen police noon mo leydi hono Mauritanie wawi hono arde tarti noon ambassade mo leydi hono Amérique ɗo e nder Nouakchott ngam kay wasni jokkodirde ni e ɓen tawko ko ɓurtennaɓe hani e mettere mumen no foti foof e mbawi kono rende ɗum hono kolaɗo kuuɓal jagorgal ko fatti kono cellal toto Gaza wawi wiide noon e fodde temedde joyo
no neɗɗo mbasi hen pittali e mumen e nde ɗo kadi kono bombardement mo Israël waɗi leydi Égypte to hôpital Al Ahli taw ko ɓuuri andudede hono Gaza. ɗum noon oɗo noon ko joguiɗo konngol hono armée Israël o wi ko wawi wadde hen ko wonde ko e oɗo saaha wawa kadi ko taggue ɗum vidéo ko ɗum ɓe mawi wadde ɗum hen kono noon ma waw kadi kono bayyinoyede ko goɗɗum to diwan hono gorgol to ndey ko uddirgol ɗum ɗo woni hono poste de santé taw kadi koto Jafan taw ko jooke taw ko woni koye commune nere o waalo taw koɗo gaddiɗo hono commune o ko Abdullahi Biri Sow ene teddidira ɗum noon hono o waali mo diwan Kay Hayɗi ha ni e gardiɗo hono o wuuro ngo woni hakem mo Kay Hayɗi ene nodda toon ɗum noon so tawi ɗum kadi caravane médical ma waw kadi hono arde toon e guddurgol hono oɗo poste mo santé mo wuuro men Jafan ɗum noon e gardugol oɗo taw ko caravane taw koto médical won docteur eɓe donc docteur Sall Ousmane ɗum noon maɓe garat aɓe nodduno dendagal hono bandiraɓe koddiɓe mabɓe ndeɓe garat toon e keewal gam wadde toon ko siko ɓalli mabɓe Saar Abdoulaye Saar ko ɗum woni ko tonguɗen nde tawno wonde haqqillaji ɗi foof goni koye leydi hono Palestine kabaruji men ɗe ko ɗo mbawi ko ɗo tonguɗen ɗum e wonno noon koye e dande Alsane Oumar ko Mbocc gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV. Koten tumale meden pulluyo Koten tumale meden pulluyo Alhassan Oumar Mbocc golle man jooɗi peewi sen giwi to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali jokkodirala hakkunde leydi Mali kame Turki nana ɓeydo ɗum ko ñalawma hanki o colonel Assimi Goïta to galle Kouliba wo dañi joɗodade e sete jiyaɗoye société a Baykar taw kadi ko nayo tambiɓe ngal gollorgal hanki to galle Kouliba taw ene ɗoftiɓe jagorɗo konu gendi leydi ndi woni colonel Sadio Camara ene wonde chef d'état majeur général armée weeyo gendi leydi ndi woni Alou Bio a Diara ɗum noon ko jokkodiral manggal no feewi taw ganduɗa oɗon société fewnata ko laakon mbiye kon drone taw ko ɗum woni koɓe ɗowata aɓe pirtum no ɓe jiɗiri kala taw kadi on société o darna to leydi Turki ko gila hitande ujunere e temedde jeenaya e capanɗe jeetati e nayyi woni 1984 ko gila nden wo darna kono kadi oɗo saaha yidde leydi Mali ko jokkodirala hakkunde mum e oɗon société kañumne ha wawa hebde drone mbat kon fayida beele ɓeyda nden kay kisal e weeyoji mum ha e leydi mum kala nde tawno leydi Mali fandare mum oɗo saaha mo gonɗen ko yañude nden ka e kisal e ndeka leydi ndi kala faama holliti yoga e finoɓe e nder région mo Gawo taw kadi ɗin konnguɗi jalti ko ORTM jayde leydi Mali ɓe kolliti amin ɗano no moƴƴi min natti ɗanorade guitel gotel amin ñamira no moƴƴi somin jooɗi min ƴakkat ha ɗigga min moɗa min natti ñamirde keñe somin jaaha amin ñaaƴey booli min natti waade no ndenni gam teskade amen oɗo saaha ɓerɗe amen ndeeƴi yoga e diwan Gawo jiidani e nden no wano ni oɗo saaha noon koye ballal peeñgol kewendi tekkendi nden kay kisal taw ko koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde faama hewɓe settiɓe finoɓe Gawo taw yaltin ɗum ko jayde leydi Mali colonel Abdoulaye Maïga kam woni joguiɗo konngol gouvernement gendi leydi ndi woni kadi jagorɗo administration territorial leydi ndi yaltini konnguli mum hanki o holliti wonande jagorɗo armée leydi Mali wonande jagorɗo koninkoɓe gendi leydi France ɗon ɗo darino ñande 11 nduɗo hen lewru e yeeso suudu sarɗoyeji tokosor wiyandu Sénat nde yaltini konngudi mum ɗi jooɗani fawi ɗum e Sahel ha tenti leydi Mali gam hollidemo caɗele Sahel ndenka ma jibine toon ko fewani ma jibine toon ko seɓɓiti ko heewi ma ummin fiyande nde fewani kono kadi o holliti ɗon ɗo laamu leydi Mali jaaɓi kay yaade sifodirede addude ɓeɗo hen no wiiteɓe Wagner wonɓe leydi ndi ene tehña ene mbara aɓe beela ɗum gam sellinde laamu mabɓe
e ɓoyde laamu ɓe ɓe kaali hen noon konngudi kewɗi no feewi leydi Mali noon holliti ko adi kala leydi Mali ko joguidi ndimagu hoore muma leydi Mali ko jeytidi hoore mum leydi Mali ne rokki on foti rokkede teddungal kame hurum muɗum wonande konngudi ɗi on jagorɗo yaltini ɓe jonnani ɗum hay seeɗa to leydi Mali keddotoɗen kiram saabima oɗo henna gorko ha hutori haqilla goɗɗo ɗon ɗo hocci jaasi wo sengti wala bo joom suudu makko taw ko jungo ñaamo ngo ko gon tigui wo taaƴi ɗum noon waɗi koto nokku biyeteɗo girwa ne tawe nokku biyeteɗo yangomo ne tawi toon kanko noon o betti ko joom suudu makko e gorko goɗɗo ne mbaɗa yahata yimɓe e sara ko fati banggue kabana gonɗo eggirdu sara guesa mabɓe ɗoɓe kurnoyino toon noon taw kadi debbo kadi e hoore mum ko cewiɗo kanko noon hasbe ko ɗon tigo betti da ene wondi e kate kamɓe ɗiɗo noon aɓe gondi no bettiɓe gorko kam sorti dogi heddi debbo noon konngol ɓe kaldani hocci jaasi nde debbo wine doga noon ko ɗon tan o lappi ɗum e jungo ñaamo ngo noon saami o jokki bolol makko way tan kono haydara kewani ni kanko gorko sukaɓe wuuro ngo noon notti e luukango debbo o nde jiiɗuma gabbimo piimo ha watti larde gotel wuuro wongo kadi notti hen ɓe piimo haɓe cokki birɗe makko mo tawi suudu safara kanko on gorko taƴƴo jungo joom suudu mum kono kadi oɗo saha mo fadi hawa saɓora gam nottademo gendarmerie losko ko fate ngal ɗon baɗɗala sen giwi to leydi Mali paaɗen koto leydi Guinée Conakry seppo wannongo ñande 16 altine jawtuɗo heno taw kadi waɗi ɗum ko syndicat ji jaydiyankoɓe 13 noon dañi nanguede hen inɗe mumen bindita kono ɗaccita e nder on kikiɗe parquet tribunal o mo kaluma fiɓani accudeɓe ha laaɓa holliti hankima riwidoɓe ten kadi ma noddiɓe e ñawore ko jeeyi sababu ɓe ceppinde tawno seppo mabɓe koko haɗa ɓayde koko haɗa ɓe ngala fodde seppude kono kadi syndicat ji mabɓe kolliti en metti men mawɗe no fewi kamɓe fandare mabɓe tan ko média moɓe ji yo yewte jowaɗo guila e lewru août nde yewtete to Niger gouvernement mo CNSP mo transition e rima jagorɗo taw ko jagorɗo jangde leydi ndi e rima pelle balloje to banggue jangde tawite nder leydi ndi nde ndentoto jokkodiral hakkude janggoɓe gendi leydi ndi kame école aji eɗen pelle darniɗe LGBT ko fati banggue gorkati aɓe dentina on sifa kala nde wasatnade leydi ndi kono kadi kala ceedora ɗum yo andu kam fewjini hoore muɗum caɗele mawɗe no fewi Madagascar subaka hande o Antananarivo heewi no fewi seppoɓe ɗum ko landaji lundo rendinɓe doole mumen hande jippima e booli leydi ndi kala gam seppude ha tenti noon to lamorgo Antananarivo heewi dak gam tumdeɓe ha hande ko fati banggue pouvoir joɗiɗo jappere nde wonno yiiɗi yarude ko wona hono noon onne kadi tuumi lundo ngo yidde ɗumen tektirde laamu ngu force e dow ndiɗo mbaadi subaka hande o gaz uji kewɗi kamela lacrymogène aji kewɗi dañi wedde toon RDC Congo Félix Tshisekedi ko hoorejo leydi Congo hanki waɗi conférence mawɗo no fewi to Kinshasa e tawtorede officier supérieur uji armée leydi ndi hewɓe hen o joofi peɗeli ko Rwanda woni caggal rebel M23 holliti noon yoɓe tehñu ha laaɓa rebel M23 hay yurmede wotere woto heddo hen to leydi Tchad acciti golle mum jagorɗe ɗiɗi ɗen jagor noon ko caggal nde goto maɓɓe kala vidéo mum ɓocciti taw ɗin vidéo ngaji ko vidéo ngaji ɗi belani laarde ko ɓalli ɓooli ɓe mbaɗi hen ɗum noon jeeyi sababu kanko on biyeteɗo halikki Shahwa taw ko jagorɗo kolaɗo kuuɓala gouvernement o acciti golle mum kono kadi général Daoud Yahya Brahima jagorɗo défense kono leydi ndi acciti golle mum gam vidéo ngaji mabɓe ɓoccitade naati e nder réseau socio to leydi Uganda paɗen ɗiɗo touriste en iwnoɓe to britannique arnoɓe wangade to parc Ken Elizabeth en wonde guidde mabɓe ko toon ɓe pella kamɓe tato mbasi en pittali mabɓe tuumi hen noon police tuumi hen ko rebel tuumi hen ko ADF RDC Congo
taw ko wallidiɓe état islamique taweteɓe tona to leydi égypte some subaka hande o Abdel Fattah al-Sisi kame huwa Abdallah mo Jordani ɗum ko hanki fonno laata toon to Oman hakkude mabɓe Joe Biden kono laataki ngabo hanki seppoji ene kewi toon to Jordani. Joe Biden wawata yaade toon gonnoɗo hanki toon to Tel Aviv mo Israila ala ko laatino dara kono subaka hande o joɗodima e on huwa Abdallah ɗum ko toon to leydi Égypte gam yurnitade caɗele taweteɗe toon to leydi Falasɗina paɗen koto jolam jaberi leydi Turki ene jogui miijo kay yuɓɓinde balɗe tati sunare ko fate banggue ngoɗo wargo musgo e bombo musɗo janɗo e hôpital Al Ali mo ganduɗa jeeyi sababu ha ken tolno temedde joyi fittandu heddi hen kono kadi hanki o leydi Turki wami no fewi ɓen seppuɓe yeeso consul mo leydi Israila duppi araray gendi leydi Israila kame leydi Amérique kala ngam hollude men Israila ko waɗi ko wona hunde yonde no fewi kono ne kadi Irak Iran Oman leyɗele goɗɗe kewɗe hanki ceppi ha tenti jammo ko wayno Tunisie nokkuji goɗɗi Tunisia hay nokkuji goɗɗi kala Iran président Ibrahima Raïsa jofima peɗeli États-Unis de Amérique ene wallita état brio woni tan ne wallita Israila ko fati nde fiyande kono kadi ne caggal jangu wango e hôpital oɗo hen ha ganduɗa kene tolno e temedde joyo neɗɗo heddi hena wittiyanke franco iranien taw kadi ko biyeteɗo Fariba Delha kam woni accitaɗo e kaso nangganoɗo gila tan 2019 taw kadi wo tumano koye ñukkidade ko fati banggue espionnage taw kadi nelimo ko leydi France wonno koye kasoji ɗi Iran o wawi accitede jaydiyanke franco afghan kañumne accitama toon to Afghanistan taw ko nangganoɗo soka to kasomo Kabul wawi accitede Israel hakkude me Gaza duttotoɗen lawol hakkude Israel hakkude Gaza kam faade toon ɗo faade to Égypte accitama taw kadi holliti ɗum ko horeji leydi Amérique beele balle mbawa rewde ɗon jettoyo toon to Gaza beele wonɓe toon ɓe mbawa safrade mbawa kadi rokkede ñamde e yarde Moscou Pékin ne ɓeyda jokkodiral ɗum ko caggal jillu hoorejo leydi Russie faade toon to Chine hakkude makko e Jinping hoorejo leydi mo Chine sifande nandiral kene fotto wonde 25 milliard koppareje dollar taw kadi ko fate banggue fannu céréal kame lugim iwde to leydi Russie faade toon to leydi Chine gam ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele mabɓe ɗe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanɗena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko mo ndulmaji ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena